Gara saat selli mashallah. Ankam oɗon ko nuwiyete mi rewi hadara kam yettimo ɗo he. Oui, ça va bien, inchallah. Ɗo ko ladde. Ɗo ko ladde. Bonnani ɗon 24 heures. Ɗo ko ladde. Fii ɗon gabbuɗe le safar. No an koma to ngara jettuɗa ɗo hen. Mbiyam ɗo ko holton. Sa ndari ɗo ko yallinde ɗo ko geeji. No, a famani sa yiɗi namdima. Aɗa andi geeji en waɗa place sport, waɗa place taw ko gawirɗo leddi. Si kadi en waɗa place taw ko to yimɓe garata. Ene jowo bal ene jino quoi. Ɗum tagi mi namdate wona haydara. Oui, ɗo ko port quoi, ɗo ko port. Si kadi kesuji gonɗo ɗi en mbaɗi kullon so tawi wonko jiɗɗa sodde. Eyi fof nen ɗo en. Ah bon? Mi fami. Mi an gillan bon darmani mi roki heftinde mbadi maɗi. An kam ka debbo malla ka gorko? No, ɗum ɗon fof wona haajuma. Ɗum wona haajuma. So tawi ko haajuma adduma ɗo hen, bisimilla ma so wona haajuma. Ti dégage. Famille. No warga e waro jam quoi. Eyi waro jam. Wato woni ko yanadema quoi. No waro jam quoi. Mataw tan len hita godi kala to jarɗa aduna ma yita meɗa yita ɗum tagi mi namdate quoi. Mais min aduna ɗum ɗo ko wadde clandestin so tawi ni heeɓo. Bari gandinaka mol clandestin waɗirte. Clandestin? Ah bon? Aɗa suusi wadde clandestin? An skaɗa suusi. Min jirumami na namdani cuusɗo quoi. Min wallahi mboɗo suusi. La ila na anda kam. Ah bon, est ce que aɗa suusi? Jima ko halna kam gongire gonga so tawi aɗa suusi quoi. Mi halanma labiji walla yarake. No, les sidi mboɗo suusi. Minen min jaari Espagne laana kawjal ha min jetti. Min gartira mboɗo suusi. Saka noon motol. Ah bon? No an kay gorko. Joni yoto ko gadduɗa noon tawa e junggam he quoi. Jaten place to watte clandestin o. No, wona noon woppu yidde kalis. Jen tan kollama mi yeeɗi tan. Après so tawi ɓerdam naati hen en henani kam tottuma kalis. Ah bon, ko noon mbiɗa. E wadde jehen.